Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare garti hande oɗo ñallam aset hawri ko sappo lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayi don noon habruji mon e ɗemgal Pulaar titre uji men ɓurɗo mawnude hande ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon koye campagne politique hono kanko hakkude makko kanko Donald Trump e kanko kadi président Joe Biden ɗum noon surtout kadi nde caggal rapport enquêtannoɗo ko fati Joe Biden kayitaji jitnoɗe gallu men yaltina ƴeewen ko haalta hen eɗen duttoton kadi toon to politique hakkude makko kanko Donald Trump e kanko biyeteɗo kadi Nikki Haley ƴeewen ɗum fof koko fati campagne habruji men international ma nawen toon to Israël ƴeewen ko surtout kanko président Joe Biden ko haali hiccen ko fati oɗo sa joni haare nde Israël ne continue waɗa toon to Gaza habruji men international ma en jaton to Sénégal ɗum noon ko dille mawɗe goni toon hande e wiya kadi neɗɗo ɗiɗaɓo maayi e sibabude ɗiɗo seppoji gonɗi toon ko hollude mettere men ko reportude ɗiɗo woteji habruji men ma nawen toon to Mauritanie ne wayno ko ndeɗo hitande hawnaki Mauritanie ma arde organisation de l'unité africaine habruji men ko toon to Madagascar en wayno koye tumnade kadi ko habruji gumiri toon taw ko BBC Al Jazeera en wayno ko Madagascar parlement ji men ɓe ƴefti ñawore oɗo sa joni kuulal pour wiide kala nanguiraɗo ene woni violi ani yane cukalon tokoson surtout yen hakkude duuɓi timmani sappo ha dow mum ha sappo e jeetati hawnaki ma kañum hoore mum more ɗum noon gorago muɗum itti habruji meɗen ko fate sport hawnaki ko joua hande ko fate toon to coupe d'Afrique des nations joue toon to Côte d'Ivoire e kadi hol hawruɓe janggo e holko ɗamina kadi naara janggo ko fate calendrier mabɓe ko fate final coupe d'Afrique des nations ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartude suji muɗum joni siftinde on tan hande ko aset jeenayyi hande ko aset sappo lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu joni so Allah jaaɓi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare e jaam hiire moon hande no mbiɗen ni ko aset ɗum noon hawri ko sappo lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi e nder habruji men politique ono kanko Donald Trump en wona moon continue oɗo saa joni kadi hutorade rapport mo ganduɗa biyeteɗo Robert Hurt komo waɗanno en enquête mo waɗanno en ko fati kanko président Joe Biden kayitaji jitunoɗe e galleji makko ɗum noon ko galleji ɗiɗon kayitaji kadi ko ɗi o joguino guila nde woni vice président hono kanko biyeteɗo Barack Obama e nder ɗiɗo kayitaji e nder rapport mo kanko Robert Hurt mo windi o wi wonde ko ene wayno ko kanko Joe Biden kayitaji kewɗi jiitama e galle makko ɗum noon ene wayno ko no famiri ɗum no ko welsindare kanko président Joe Biden e kono noon ene wayno ko wawani fawde muɗum bonandeji takkude ɗum surtout ene ñagade yo ñaawe saabu en nder rapport ko haala hen o wi wonde ko président Joe Biden ene wayno ko wawani siftorde ni won namde won so namdama wawani siftorde ni hol hitande walla hol temps nde wonno kañum hoore mum vice président ɗiɗon haalduji noon ene wayno ko kamɓe démocrate en ɗum ɗon ko hunde mettudeɓe oɗo saa joni e surtout kadi tawde républicain en kutoroɗo wiide wonde ko kanko président Joe Biden mo jogui probléme haqqillantagal walla mo jogui probléme wawde siftorde hunde ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en américain ji mo hawnaki ma mbasa yidde woddemo artirdemo kadi e ardo leydi ndi kadi e duuɓi nayyi garoji ko ɗum woni hono kanko Donald Trump mono continue omo attaque rapport o kadi omo yenna hono kanko conseil spécial biyeteɗo Robert Hurt enquêtannoɗo hono président Joe Biden wiide wonde pourquoi o waɗani ɗum o takkani ɗum no kanko président no kanko Donald Trump no takkirani e kadi omon hutoro kadi e nder campagne makko pour wiide ko Joe Biden ko neɗɗo mo ganduɗa henna o wawa siftorde e nder e kadi ko neɗɗo jejjidde hunde mum hay inde mum wawa siftorde ɗum ɗo fof noon koye campagne uji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump mon hutoro ɗum e nder kadi campagne uji makko kanko Donald Trump hande kadi o yiyama kadi o tooñi no fewi hono Nikki Haley nde wonno toon to Caroline du Sud o ene wayno e nder o huccire yimɓe o wi wonde ko Nikki Haley kam holto gorko mum woni par ce que kañum tan yahatno waɗi campagne gorko mum ala ɗum noon ene wayno caggal muɗum hande kanko Nikki Haley kadi yimɓe makko mbimo kanko Donald Trump kañum hoore mum ɗo yahatɗo meeɗani yiyede ne yaade e joom suudu muɗum ɗum noon ko ene wayno ko poɗodiral woni ɗon ha hande hono kanko Donald Trump e kanko Nikki Haley ene wayno koɓe continue atuguji walla toñodiral hakkude mabɓe heeɓi nokku e hawnaki kadi e tumnade haralaɓe ko kaali
niki hele haysinde oppi hande campagne o jogorani arde no en supporter hono Donald Trump ko way wonde fo en wayni ko campagne o ko hen wona ɗum noon e tunnade kadi habruji jaltuɗi sonduji baɗaɗi oɗo sa joni en wayni ko hono Michel Obama kañum hoore wiya wonde ɓuuri jogade toɓɓe e kamɓe candidat ji gonɗi ɗon ɗi fof so tawi Michel Obama jaɓino hande arde wonde candidat pour ardade leydi États-Unis habruji men international ko tonto Palestine walla tonto Israël e tunnade kadi rapport gumiɗo toon surtout en kadi ko Al Jazeera pour ɗum en wayni ko kamɓe Israël eɓene continue wadde bombardement ji bonɗi toon to wuro wiyetego Rafa ɗum noon Rafa noon woni ko hakkude frontiére pratiquement Égypte ene wonde kamɓe Palestine e tunnade rapport kalaɗo en ko bonandeji gonɗi toon ɗi ko hunde nde meeɗani nde neɗɗo wawa sifade ɗum noon tunnade kadi rapport taw ko waɗi ɗum ko Nations Unies momare mawde wonande palestinaɓe kadi ma hawnaki kadi ɗum ɗon ma addu hareji walla mettodiral hakkude Israël e Égypte ɗum noon siftinde ɗon tan ko Rafa woni ko toon to frontiére hakkude Égypte e Palestine e ɗum waɗi hano kanko président Joe Biden e nder konngudi ɗi o ƴefti cenki pour la première fois kanko hoore makko e nder nde huccide journaliste uji o wi wonde ko tawama gueɗe ɗe ganduɗa Israël waɗata oɗo sa joni surtout yen jaabol hareji jaabol pour wattade hareji walla jangol bandugol toon to Israël ñande 7 lewru octobre ene wayno ko waɗata hande ko ɗum ɗon hankadi ɓurti no fewi hankadi ko hunde fonde dartade ɗum noon ne wayno ko holli mettere makko fate en surtout kanko Benjamin Netanyahu o heɗanta ko États-Unis haalata surtout yen ko fate surtout jabde hono Benjamin Netanyahu comme mbiyata sesele fo wadde toon to harande ɗum noon ko dartinde petilaji pour le moment ken ɓuuri 45 ñalawma e surtout kadi ene wayno ko wawde continde haldude Hamas ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden pour la première fois hawnaki ko politique mais kanko wawi huccide journaliste uji o wi wonde ko harande ko bonandeji gonɗi toon ɗi ɗum ɗon kadi ko hunde hankkadi ɓurtude heeɓi nokku hankkadi woni foti dartinede donc hande toon tugnade kadi e habruji gomiɗi ɗi toon to organisation mondiale de la santé surtout kanko biyeteɗo Tedros Adhanom o wi wonde ko ene wayno ko Israël naaɓe nangi toon yimɓe ɓe ganduɗa taw ko yimɓe liggotoɓe e organisation mondiale de la santé taw ko yimɓe ɓe cellano taw kadi gonno ko hôpital uji gonnoɗi toon de al amal hôpital gonɗo toon to Khan Younis way ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa ko lundide loi international jiida e ɗum ɗon hono kanko toppirde ɗo ko fate cellal toon to Gaza o wi wonde ko mayɓe oɗo sa joni taw ko palestinaɓe tugui guerre nde fuɗɗi nde tan heeɓi 27,4 neɗɗo ɗum kadi ko yimɓe waraɓe tan ɓe mbi kadi ne wayno ko oɗo sa joni eɓe jogui ko noon 67,600 yimɓe 11 neɗɗo taw ko gañiɓe ɗum noon kadi hande rapport o wi wonde ko e ɓeɗo waraɓe kene wona 27,4 hawnaki kene hiise joni kene wona 6,000 ko ɓuuri ɗum taw ko sukaɓe ko mayɓe hen habruji men international hande toon to Sénégal e tugnadi kadi ko radio France international reporti hono kanko Macky Sall e wayno o yalti hanke pour haaldude agence France presse ɗum noon kadi ko jokkodiral nde ngal wadde mabɓe ɗum noon o haali kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko haalate oɗo sa joni ko foof ɗum fof ko hunde no wodani d' abord o famni yimɓeɓe holko woni sababu ɗiɗo élection ngaji reporta ene wayno ko tugnade ko rapport jatu walla tournade reportage mo radio France international waɗi e wayno ko d' abord ko kanko Amadou Ba gardiɗo laamu Sénégal kanko hoore makko mo jeeya e takkaɓe wiya wonde ko jobɗo conseil constitutionnel pour beele won candidat ji won inde mumen guitte e caggal muɗum kadi ne wayno ko Macky Sall no kanko hono biyeteɗo Karim Wade kañum horumde kayitaji muɗum duttina sibabude wonno kalmisiɓe wiɓe wonde ko kañum horumi jogui double nationalité hono kanko Karim Wade tugnadi kadi ha hande ko radio France international report ene wayno ko yimɓe makko kañum koye mumen takkino no conseil constitutionnel o wi wonde ko won ñawoɓe ɗiɗo goni toon ko so famɗi taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en ko yeenaɓe pour guittu dossier Karim Wade ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Macky Sall wi ko tugnade ɗum ɗon e caggal kadi nde député ji supportuɓe walla wonduɓe parti makko PDS taw ko Karim Wade ñaagui wonde ko alay saago élection ngaji ɗi reporté et surtout kadi tawde conseil constitutionnel e kadi e laamu ngu ene jogui jiiɗi caɗele lurodiral ko fati holko poɗɗo wonde candidat ji holko woni sababu won candidat ji guitta won ko woni sababu won candidat ji dossier jumen jaaɓa ɗum ko ɗum waɗi o reporti
ɗiɗo élection ngaji ko ay wonde fof e tungnaade kadi habruji jaltu toon hono hanki ene wayno kadi neɗɗo goɗɗo maayi toon to walla neɗɗo goɗɗo maayi toon hannde kadi toon to toon to Dakar ɗum woni yimɓe ɗiɗo ɓe ɗiɗi fof ko étudiant ji ɗum noon sababu nde seppoji goɗɗi oɗo sahaa joni e gure mawɗo ko wayno tugui Dakar Thiès Mbour ha to toon Saint-Louis ɗum ɗo fof kadi ko salade hande ene wayno ko rapport o ko hono kanko Macky Sall yamirore makko wonde ko élection ngaji yo dirti ha ko fate ene wayno ko kanko Macky Sall gila ñande waɗi discours ñande tati lewru février pour wiide wonde ko sibabude caɗele gonɗe hakkude conseil constitutionnel e laamu makko e kadi surtout en département justice mo Sénégal alay saago woteji ɗi dirtine en ha dumunno goɗɗo ko ɗum waɗi caggal muɗum onon kanko oɗo Macky Sall sibabude kadi oɗo loi nawede toon to parlement kadi haysino ko parlementaire uji yimɓe jeeyaɓe lundu jaltinama ene wayno ko heddiɓe fof voti wonde ko alay saago ɗiɗo woteji dirtine ha mois de décembre ɗum noon kadi ko tugnade kadi e rapport ko haali haaɗiɓe wadde ko ɗo e lebbi jeegom walla ɗo e lebbi ɗum ɗoji ko surtout en wiide wonde ko so tawi ɓe mbaɗi ɗo e lebbi jeegom hawrata kadi ko ndungu oɗon saaha kadi ko saaha mettuɗo yaade e Sénégal hawnaki kadi nden hawrata kadi koye e julɗeli e ko e noon ko mois de décembre ɓurata moƴƴude ɗum noon ko ne wayno ko kamɓe parlement Sénégal ɓe jamiri wonde woteji ɗi duttini walla yo dirtini ha ñande 15 lewru décembre ko wawi wonde foof ko ɓuuri hewde jeeyaɓe opposition oɗo saha joni ko yimɓe saliɓe wiide wonde ko ɗum ɗo alsago woteji mbayle ɗum noon kadi tugnade kadi noɓe kaliti mbi ko woteji Sénégal ala nde meeɗi yamirede yo dirtini ko noon ɗum meeɗi wadde lawol gotol ɗum noon koye temps gouvernement mo kanko ancien président Léopold Sédar Senghor ko wawi wonde fof ene wayno ko conseil constitutionnel ene fada holko jogore haalde ko fate en duttingol ɗiɗo woteji e surtout en ko kamɓe ƴeftata décision soɓe ƴefti décision hawnaki Macky Sall kañum hoore mum jogui hen konngol nde o namda noon est ce que so tawi conseil constitutionnel arti wi wonde ko yamirore makko ndo wonno pour ruttude élection ngaji ɗi en kañumen jaɓani ɗum mbaɗɗa ɗum ɗo goɗɗo ene wayno tugnade ha hande ko haalluji makko ɗi haalde agence France Presse jaɓani jabade ɗum ɗon oyi konde ene wayno ko oɗo saha joni ɗum ko hunde hesere yaawi d' abord jabade est ce que conseil constitutionnel ma waylo ɗum ɗon walla waylata ko wawi wonde fof ene wayno ko caɗele oɗo saha joni nana toon Sénégal kadi bonnandeji puɗɗima wadde no fewi surtout enen ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe lunduɓe fof oɗo saha joni mbi wonde ko kanko Macky Sall ene wayno ko baɗɗo kuddeta ko mbiyata kuddeta constitutionnel woni hen kadi mbi wonde ko ɗum ɗo fof ko yidde mo heddade laamu ɗum ɗo fof noon ene wayno kanko Macky Sall o semtini ɗum ɗon wonde ko kanko hoore makko o yiɗa heddade laamu e kadi o yiɗi ko so tawi omo tottita laamu bawɗo rewde makko fof taw ko hunde wonde e nder newuya wonde kadi e nder dajira ko wawi wonde fof hande tugnade kadi e rapport mo ganduɗa ta ko BF MTV no haaliri wi wonde ko jeune goto jaarowo e duuɓi 23 biyeteɗo Modou Gueye kañum hoore mum maayi toon to Dakar ɗum noon kadi tugnade kadi e konngol frère makko ene wayno ko pellaɗo e reedu ɗum noon ene wayno ko maayi ko ñande aljuma hanki jeenayi lewru février ɗum noon ko toon to Dakar tugnade noɓe kaaliri ni toon to Mauritanie tugnade e rapport gomiɗo toon to Nations organisation de l'unité africaine e nder dental ngal ɓe mbaɗi ñande aljuma binɗo ɓe mbi wonde ɓe kawri kamɓe membre ji wonnoɓe toon fof ɓe kawri kam fof ɓe mbi wonde ko Mauritanie ne foti hankkadi kañum hoore mum ardade organisation de l'unité africaine ɗum noon koye hitande ujunnaji ɗi 24 e tugnade noɓe kaaliri ɓe mbi wonde tawde ko foti wonde tour muɗum ko leydi gondi toon to banggue Afrique banggue rew ene wayno ko Mauritanie tan foti wonde jogade oɗon rôle hande tugnade rapport o e caggal kadi kamɓe koye maɓɓe nde ɓe donki dañde nanodiral wonande surtout en hakkude Maroc e Algérie pour ƴeftude hol gardoto ɗum sibabude ɓeeɗo ɗiɗo kadi ko leyɗele ɗe beldanoɗo saha joni hay goto mum yiiɗa gondidi ardo oɗo organisation e ɗum noon kadi ene wayno ko ɗum woni caggal mum e pellisko Mauritanie e surtout kadi ko sibabude ɗeɗo caɗele gonɗe hakkude Maroc e Algérie ɗum waɗi vice présidence organisation de l'unité africaine ene wayno ɗiɗo lebbi 12 ɓe ñaani hol gono ɗum noon tawde oɗon poste fonno ummade ko hakkude Maroc e Algérie ɗum noon sibawde wasde mum weldude ko ɗum waɗi ɓe dañaka vice président
Mauritanie kañum woɗum koko sali noon ko fati en ardade organisation de l'unité africaine surtout kadi woytade mum wonde ko élection ngaji présidentielle toon to Mauritanie mbaɗata koye mois de juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi kono ko wayi won foof ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe leyɗele jeeyaɗe e o ndeɗo fedde OUA ene wayno ɓe jamiri ɓe ñaaguima Mauritanie ko kañum foti hankkadi jogade sawru gardugol l'organisation. Khabruji men hande international ko fati justice toon to Madagascar e tumnade kadi e rapport gommiɗo toon to Al Jazeera ɓe mbi wonde ko leydi Madagascar ƴefti kulal mongal kulal ngal kadi ene wayno organisation ngaji kewɗi taw surtout ko wayno Amnesty International wi ko ngal ɗon kulal ko kulal ko criminel kadi ko kulal ngal ɗoftaki haqqinamade e kadi ko kulal kadi mettugal haalde ɗum noon ene wayno ngal ɗon kulal wi wonde ko kala hankkadi nangaɗo ene violi cukalel ngel tuggi tan duuɓi ko timmani duuɓi sappo ha yetti duuɓi sappo e tati ene wayno jomum koko gorago muɗum ko itte gorago nguɗon noon ene wawi ittirede par ko mbiyata opération chirurgical walla ko way noon kono so tawi mo violi o kadi ɓuuri duuɓi sappo e jeetati ene wayno ko hawnaki jomum kadi forcete gorago mum uste taw ko won produit chimique ƴeftete ene wayno ko ngal ɗon kuulal proposition mum yettinoma toon to assemblée guila mois de février e kadi assemblée jaɓiɗum ɗum noon mi caggal muɗum ene wayno ko alarba ɓennuɗo o hono sénat maɓe kañum hoore mum jaɓino ngal ɗon kuulal ay ɗum noon ene wayno ko ngal ɗo kuulal joni ene wayno foti jabde ɗum koko mbiyata ene wayno ko ñawore mawde constitutionnel wonde toon ɗum noon e caggal muɗum so tawi ɓeɗen jaaɓi ngal ɗon kuulal yaha toon to gardiɗo leydi to biyeteɗo Andry Rajoelina kañum hoore mum ene wayno ko wawa signide ɗum walla wawa sala ɗum bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare en mbawani jokkodirde e Tijani Niang ko fate coftal ɓel siftinde on toon e oɗo ñalawma hannde ene wayno ko 3e place joueteno toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko hakkude Afrique du Sud wonno e République démocratique de Congo ene wayno ɓe joui kene wona 90 minutes ha gasi caggal mum mbaɗi tiro bi ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni Afrique du Sud kañum dañi heptude hawde pour wonata 3e place caggal nde final waɗi janggo siftinde on tan final coupe d'Afrique des nations ko janggo ñalawma waɗata toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko hakkude Nigéria e Côte d'Ivoire ɗum noon ha ma en gartu hen janggo e habaruji men parɗo e coftal ɓelle bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ko ɗi habaruji min jogonno on hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko aset sappo lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi